الله من آل طاعته بأكرم الرسل كنا أكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب كخير الخلق كل لما دعا الله داعنا لطاعته بأكرم نكب
baka moy ben baka mo ron brigo kidjo bako ron ben juma makko o woniri juma makko ni kam Cheikh Oumar Fouti o juma woniri non brigo bako e banke juma Madina o woniri juma torode hewa dereji famde tankitaji ni o juma woniri non no juma Bandiagara o woniri juma torode hewa dereji famde tankitaji o juma woniri non torode hewa dereji famde tankitaji ni o juma woniri no juma Bandiagara o woniri juma torode hewa dereji famde tankitaji o juma woniri non be caggal seeɗa gabbone caggal o juma woniri non no juma kunya kari o woni ala no juma Cheikh o juma woni non wadi hata yeni angati ade majina fun taade tatude lande no manu dowlaji nokku yimbe fewde Allah ko kecce e kedde jijam bodere jeero ha fenande fisti majjal woni jermini gandal balejo irra e dowrane be lokka fodde mudum dam tawi e der Afrique ko dum detail indi famille jihad ceerno baddo hodo pitti bakko hodo ferilaji cindo todo gaybe dawidi najadi tawi tare ka jurama jurta ceerno ça va السلام بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم ميرم غالي سيني على جسامبسي واردي فوف ande ko nyalama weltare wonande wuro tulde wonande gure haybe fof wonande julbe fof ande ko feeto islam dendagal julbe en bilti e dum do arbe hen e be garade fof ko nyalama tijjonodo nyalama mawdo nyalama mo ganduda ko naddo e tarikh ko naddo e tarikh islam e duubi hande wuro go en hebli en dadi en dari ngam yidde wurde odo nyalama gurande nyalama coñal ngal ganduda usukabe jarliti mawbe jarliti rewbe jarliti besmu ngongu ciagalidi yarliti goto fo wadi hen jungo mum wadi hen doole mum wadi hen warñede mum ha odo nyalama tawtere ko buri mawnide tawtere do odo nyalama ko jilnaado amen Ceerno Sada Baba jaaro hande du temedere hitande tawtere do odo nyalama be wonduno babo Alaji Samba Sy en Ceerno Ali en Alaji Samba Ali en e tolli dibe makko Ceerno Muntaga Tall en ben jehi kanko heddido danje monon gurna tawtere besgu makko daranade dum em do ko yettere Allah funnaange rewe worgo bandirabe men fo ngari notade min e dum do belama mo min dendi yaago to mi Allah ko kala tampunodo e dum do yalla yobdum aduna e lakara mahna dum galleji to aljannaji سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم إن إبراهيم عبد الله مبروم عندك جول من غير توتا دودو نيالوم مود نيالوم إسلام نيالوم مالو ونande kala juldo bawdo hawrude hen e be nyaagi Allah ko wada ko hen fof yo Allah jab yo kadi yimbe be arbe be hen e wadbe hen dum do darde mabbe yo Allah yob ewo vraiment hande kadi gila min teddungal min kolla e kadi minon jetta hen Si Al Hussein Alhaji Si Al Hussein directeur lycée de Diol kande wettini min noddago go ton kadi holli min ton ko teddungal e yidande dum don ko ganda ko yo mi nyaagi Allah yo Allah yomma kadi wadanamo ko nyaagi fof e beydanamo cellal wassalamu ala rasulillah wa sallallahu wa baraka ala sayidina Muhammadin sayyidil anbiya'i معاشر المسلمين والمسلمات الذين جاءوا من كل الأسقاط ملبين لنداء الحق الذي يتمثل في هذا الحدث العظيم ألا وشين هذا الصرح الإسلامي العظيم وهذه المعلمة البارزة. قبل أن ندخل في صميم مراسيم التدشين هذه لا بأس أن نقدم للجمهور نبذة ولطيفة عن بطاقة تعريف
المسجد بدءا بنشوء الفكرة مرورا بالتنفيذ وانتهاء بمراسم التدشين التي نعيش أجواءها. فكرة البناء ظهر المسجد عندما أحس سكان الده بضرورة بناء مسجد جامع يسع الناس نظرا لتزايد السكان المضطرد، فتشاوروا في الموضوع وأجمعوا تحت قيادة الشيخ صادلم ومباركة الشيخ مداني منتقى تال على بناء هذه المعلمة الإسلامية الخالدة. وبهذا تم وضع الحجر الأساس يوم 11 الشهر سنة 90 بعد 2000. وننوه إلى أن القطعة الأرضية التي بني عليها المسجد تم تسليمها من طرف جوب إبراهيم وقفا لله تعالى. طولها 100 مترا وعرضها 50 مترا. أشرفت على عملية البناء لجنة مكونة من 21 عضوا بإشراف الشيخ عبد المحمود با. دامت فترة إنجازه 2 و6 أشهر. دامت فترة إنجاز هذه 2 و6 أشهر، وبلغت الكلفة الإجمالية ما يزيد على 38 مليونا. 30 مليونا و1000 أوقية منها قدمها إبراهيم جوب وحده، فجزاه الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خيرا، وهو أول من قدم إسهامه في عملية البناء هذه. كما أن أبناء القرية كلهم ساهموا في بناء هذا المسجد، بما أوتوا ساهموا في بناء هذا المسجد ماديا وعضليا، كل من موقعه وحسب طاقته ومقدوره. كما أن أبناء القرية المهجريين ساهموهم الآخرون بكل ما أوتوا من جهد سبيل بناء هذا الصرح. ونذكر منهم على سبيل المثال الحصر جاليتنا في الولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا وساحل العاج والغابة. ونشير إلى أن كل من وجه لهم نداء للمساعدة في بناء هذا المسجد لبوا إيجابا وعلى وجه السرعة. فإننا لنوجه لهم أصدق التشكرات وكل إرفان بالجميل، ونقول لهم جزاهم الله خير، وأبقى لهم إحسانهم هذا ذخرا إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونذكر بأن مراسم التدشين أشرف عليها الشيخ صادلم بمباركة وإشراف الشيخ مداني منتقى نشكركم. uddirgol juma mo wi ɓuure uddirgol juma ya maadi juma, sabu juma ko nokku rendirde juulɓe enen juula hen fof ko wiyete aljuma ko laawol gotode yontere ñande aljuma. juma o noon waɗɗi koye wuro hongo ñiimgo wona eggowo.
wona min koɗa ɗo hannde tan janngo min egga ala ko wuro ñiimgo maango mbaɗi mahteeri koɗi wona eggooɓe te kadi waɗa fodde famɗi fof worɓe 12 so ngoon wuro siforiima ni waɗi worɓe 12 ene waɗɗi ɗumen mbaɗa juma so mbaɗi juma hankadi aljuma fof njuulat heen ñande aljuma ɓure noon uddide juma hade men haalde ɓure uddide juma kaalete ko wonande juulɗo ɓure maade juma sabu joomiraaɗo subhanahu wa taala haale deftere dune nde caggal wiide audu billahi min alcheytan arrajim innama yamuru masajid allahi man amana billahi walyawmi alakhir wa aqama alsalata wa ata alzakata wa lam yakhsha illa allah ene wayno mahara jama walla wurtinta jama ko neɗɗo kulɗo allah gonɗinɗo allah huli allah ko on mahara ɗum maha jama walla itta fumum e ɓanndu mum e belanteje mum fof yaha waɗoye farila mum e jama eke noon sen nganndi ko ni ɗum sifori sen nganndi ko ni ɗum sifori mbiyen neɗɗo kala ko wawi liggade kala ko wawi wadde e gurdam makko ko wadde jawdi makko e sabilillah o noon ene jeeya hen maade jama ene jeeya hen asde woyi asana miskineɓe allah julɓe ene jeeya hen wadde safror ene jeeya hen wadde janngirɗo ene jeeya hen fewnude laabi jeeya hen ɗum ɗo fof ɗum ɗo woni wadde jawdi mum fi sabilillah jamane ko juma e jama ko en jeeya e hunde noon so tawi liggama gasi wattama fewnama ha feewi alay sago ma udditire noon e hono mbaadi no udditirde hannde ni teddinirde ardiɓe men sernaɓe men e halifaɓe men ɓe gila e halifaɓe diine e aada e laamu tawtore hankadi so tawtorama en juuli yeeso mumen en ɗumnini hankadi juma o ene wayno hankadi udditima kala juulɗo fof joni wawi ɗo wawi heddemo fof mo wawi julde hen nden ko idi ummatu muhammad ko idi annabi sallllahu alayhi wa sallam leƴƴi ɓennuɗi ɗi wonɓe julɓe ɓe kala ɗo waktu tawma awa julde ɗon sona jaato jama kono ene jeeya e ɓural ko allah rokki leñol annabi kala ɗo waktu tawma aɗa wawi julde ɗon sabu annabi wi ene jeeya e ɓuri dokkande ɗe mi waɗanama kala hettere leydi ko jama ɗo ko hadis wi noon ndeke noon ɓure jama mawni no feewi hay sen mbawiɗo haalde ko heddeje hay sen kiiri haalde en mbaali haalde en mbawa kene ɓure ene jeeya hen kadi annabi wi ida mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min 3 so tawi ɓi adama ruttima e joomum kala golle liggorno gollal ngal taaƴi sona gueɗe tati gueɗe tati ɗe holɗen sadaqatun jariyat sadak mo waɗan ɗon ilmu yuntafa'u biha holɗum gandal ngal o waɗi holɗum o jangguini o jangguino nafturi aw waladun salihu
yad'u lahu walla ko ɓiɗɗo moƴƴo peewɗo ene duwono jinnaɗo mum jamma e ñalawma yo Allah yurmo yaafo jinnaɗo mo yo Allah rokkumo ɗum yo Allah rokkumo ɗum yo Allah rokkumo ɗum joni noon sadaka jariya o dendagal ko nden insan ene iye jawdi mum ene waɗa e sabilillah ne sadaka jariya sa aso wayno no mbiɗen ni gasirɗa saabi Allah jeeyama hen sa waɗi école yimɓe ɓiɓɓe julɓe ene nga hen jeeyama hen sa waɗi jama yimɓe ne juula jeeyama hen sa waɗi waynu yimɓe ne ƴooga ene jara hen jeeyama e sadaka jariya o sa sakkima miskine Allah mo alano hande ko hirti a hirtindi ɗum e jeeyama e sadaka jariya ɗum ɗo ni ko ɗen ha joni jama maade jama jeeya koye sadaka jariya ɗum ɗo woni ɓural jama heddi kala juulɗo ene yiɗa walla ene waɗɗi ɗum waktu fof jonɗo fi salawatul khams juulo e jama illa li udrin sowona ngandu juma joni sa jooɗima laabi tati a juuloyani juma ko alda e ngandu ene wayno a woofi Allah ene wayno a yalti l'islam no mbiyata sona noon ngantuji ɗi ne keewi ene jeeya hen a sellani hadma yaade aljuma juulode juma ka sell walla aɗa ñawra aɗa joguimo sellani jinnaɗo ma walla ɓiyi walla iltifatul mal walla hadma juuloyde aɗa rewma a ala gaynan mo lomtinɗa sa woppi yeehi boynaji congar ɗum ɗo ene daganma mbasa juulide juma walla aɗa ñamli ɗum aɗa rewa ñamaji ñamaɗo ma nan toon a ala ko joguiɗa ka mbay mburus sa yeehi toon aybinte nder jama e nder dental walla kaɓon walla ɗum ɗo ɗum ne kadi hatma yaade ɗiɗo woni ngantuji ɗine kadma yaade juma walla ka ɗanniɗo musafir walla ko cukoyel ngel helli faaka mo dañani duuɓi sappo e jeetati taklif ko 18 shahran dahar aw imbati shahr ila wo helli fa daña duuɓi sappo e jeetati walla watta hoyɗitade yaltina ɗum lomani walla lesmum fuɗal leeɓre ko ɗum ɗo woni taklif ɗum rati imbatu shahr بلوغ 18 ظهر أو مني كلهم لونين دم لو إكدي جولو إذا وقت جديان حديث قول وي إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا سون مرتيمة سردنا الجنة نوريهن بما يا رسول الله ما رياض الجنة الصلاة في المساجد هكو جولد جماعة يعني إكدي إن جاء حديث قد قم رجوه ميدي أردي النبي وبيمو النبي مين وقتنا يونا بيقولي قلم ميتانيان من دوامي joni beele ene dagani kam wasde arde min oto dental annduyuma o yehi haw fokkira ɓoyo noddiri mo wima ar gani an so noddinama aɗa nana o yo ar tan so noddinama aɗa nana ar ora wasde anani ene jeeya hen kadi ɓuuri yaade jama ɓe mbi annabi wi hadis so neɗɗo salliginima moƴƴini salligi mum to galle mum to ummima toon yaari koyɗe mum ene taaɓo so taaɓima ñamal ngal ene mumta bakkar taaɓima nanal ngal ene adda barage
holɗum sa taaɓi ndeɗo taɓande itta bakkaruji ma ndeɗo taɓande mbiɗanɗa ƴeewa noon ummade galle ma ha jettoɗa jama ɗum ɗo ene jeeya ɓuuri yaade jama heddi e woni kadi yaaroɓe ɗum ɗon jamaa firti ko julde taw ko yimɓe ɗiɗo jamaa wiyama fuɗɗi ko yimɓe ɗiɗo aljamaatu fuɗɗi ko yimɓe ɗiɗo goto e neɗɗo goɗɗo kono noon eɗen goni ɗo e jama no eɗen e galle eɗen goni ɗo eɗen jooɗi eɗen jewta walla eɗen janga walla eɗen mbaɗa carte walla ɗum ɗo en so noddinama jama waɗɗani en wiiɗa ha jama de ko yimɓe ɗiɗi tan walla yimɓe tati walla enen haade en goni nayyi walla en joyi juuli hen ɗo kono ɓuuri yiɗen yaade jama ɓuuri yiɗen foñi hen jama juuli hen ɗo continue gonnoɗen juma heddi noon nokku ɗo ala juma waktu yoni ken ɗiɗo walla ken gooro walla ka gooro ju selli e kadi noon ɓuural jama ɓuural dental wiyama صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفرد ب27 درجة يا واجوني متوانيا بعدم روان سليمان جمع أنوي كريدي كارتل جوني كو وجندري شوادا كارتل قال وجندري مراي تلفون معنا en daña envoyé crédit hay sinno ko 1900 walen ko ɓurɗa yidde envoyé crédit e yaade maaro dañani darajaji nogasi jeeɗi maaro kam julde an goto dañani daraja ko ɗum ɗo ne jeeya e ɓuuri ɗum ɗo ene denta nani e maaro ko ɗum ɗo woni ko namdenoɗa woni foɗo haali fof wonde résumé fof no tuma ko mbiyata ɗum ɗo ene wayno ɗum ɗo henne woni goo garten tongen ko mbiɗen ko tongen ko namɗon ko ɓuure jama ɓurno ɗumide ko ɓurade jama e ɓuuri uddide nde hunde uddettake taw maha hade mo namnade ɓuure uddide nde namde ɓuure made ko woni hen ko woni hen an anfaqa malahu fi sabilillahi on ene jogui aya wini الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يداعي لمن يشاء وياما جoni on golliɗo gollal moƴƴo ƴetti jawdi sabi Allah ɗen way kono abbere wotere ɗum ɗo henne ndiyamiri walla abbere makka ngawa wotere nde fuɗa wutanu fuɗa ɗum taw ko ardi fof fuɗa gawƴal wasago abbere nde wasago ngo ene wawi saltude waɗa feɗa so feri waɗa fo gawƴaki walla nayyi ɗum ɗo hen gawƴat hen fof yaha waɗa wurano ɗum ko wonno ndemiri ɗum makka o gawƴal goto ngal ene wawi wambude burali 4 tati walla 2 kanko famɗi fof joni no burali ko abbere wotere wonno sa limi wutani joni ma taw yo ɓuuri temedere abbere nani anani jawdi maɗa sa ƴettira mbuɗu gooru a sakkiɓe ɗum saabi Allah mbuɗu ngu gooru Allah en wawi waɗan ndema fodde 900 mbuɗu yomma en wawi waɗan ndema jobdi ka ni ka anda wallahu yuda'i liman yasha omo sowa yiɗi omo sowa ko yiɗi liman yasha o ko yiɗi to banggal baraji e kadi mo yiɗi sowande baraji ɗi tawde ko mbuɗu gooru mbannoɗa nafkunoɗa e jawdi maɗa ƴeewa abbere wotere makka walla abbere wotere ndi wurama holno foti wurano ndimira wawa limde gabbe mum no foti umornoɓe mumornoɓe ɓe aɗa mumo wutano woturu dañani jongo ma ha heewa sona taw wurano ene wuuli feɗel ma ɓorto wasa gasa wona mumurtoɓe gombal sa ƴeewi ɗum ɗon no ndeke
هون فوف كسبيل الله من أنفق ماله بغير سبيل الله فلا ينفعه شيء سا قول ما قول لي راني سبي الله قول لي رانك أبي إسكي كاري تاري كاري ينن هيدا النفر هون فوق سبيل الله كونغول ما باتنيغول كونغول أم باتنيغول وسيو سكاب e mawɓe ɓe e hakkundeɓe ɓe yoɓe toppito diine maɓɓe yoɓe toppito ɓesgu yoɓe toppito leñol maɓɓe sabu diine kañum woni hunde fof diine noon fawaki perguet tan forob ala diine ko akhlis dinaka yakfir qalil هلهم لبنا النية ما لبنا هم قلنا هو عملك لبنا كما نقدم هاي سو سير اللي كده اليوم سالكي ما لبنا أنا ولا عندهم لنا هذا ما كلهم تلمون بس يفهم يمين والسلام عليكم. صدق الله العظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا المتفرد بتصريف الأحوال والأمور على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا صدق ربنا الكريم صدق الجواد العظيم صدق الرحمن الرحيم صدق الحليم العظيم وصدق من بعثه الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا من الشاهدين وبآياته من المؤمنين وبأسمائه وصفاته من الموقنين اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة اللهم لك الحمد على نعمك الظاهرة والباطنة اللهم لك الحمد على نعمك السالفة وعلى نعمك الآتية اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد أن ترضى يا ربنا ويا إلهنا لك الحمد أن هديتنا لمعالم دينك لك الحمد على القرآن ولك الحمد على هذا الدين الذي ارتضيته لنفسك وبنيته على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصيام رمضان اللهم لك الحمد على ما يسرت من تلاوة كتابك اللهم لك الحمد على ما يسرت من الصيام والقيام وعلى ما أعنتنا عليه من طاعتك وعلى أن جنبتنا معصيتك لك الحمد يا ذا الجلال والإكرام حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لك الحمد على أن أرسلت إلينا أفضل رسلك وأنزلت علينا أفضل كتبك